Assalamu alaikum Mauritanie min jejjita min salminon min dar jammon min yetto on no fewi mi salmini dedam Aissata Niang salmini ceerno Oumar Kebe mi salmini rewɓe ɗo ɓe fof aroɓe ɗo ɓe fof yewtoɓe ɗo ɓe fof hay goto hen mi woppani donc hande kadi ko talata garten kadi e tarikh men Mauritanie hande jinmi kalen seeɗa ko histoire Mauritanie holno tafira banggue politique. Donc eɗen gandi Mauritanie fuɗɗi fewjede ko gila 1854 nde leyɗele Waalo Fouta Tooro Guidi Makha Teta. Donc décembre 1899 ko nden France felliti sosde leydi Mauritanie nde Koppolani waɗi plan mum nde. Donc ɗum waɗi à partir de 1904 décret goto yalti piiɗo leydi Mauritanie sosama leydi ndi noon ɓeyda hen ko rewo Waalo rewo Fouta rewo Guidi Makha ɓeyda hen ko tribu émiraji Brakna Trarza Adrar et Tagant ko 1906 Selibaɓe ɓeydita hen e 1944 oɗon gandi Odel Gharbi et Odel Sharbi ɓeydita hen noon leydi ndi sosira. À partir non de novembre 1946 ko nden politique leydi ndi fuɗɗi sosede on gandi de deuxième guerre mondiale gasi nde France koko change texte mum de constitution felliti wadde constitution goto biyowo Mauritanie hankadi ma jogo député goto assemblée nationale française ɓe jogo sénateur goto sénat national assemblée nationale française et conseil goto au grand conseil de l'union de l'Afrique de l'Ouest ɓeɗon noon sene toɗɗe toɗɗirte ko par élection ngaji. Donc winduɓe oɗo kayit ɓe ɓe mbi kamɓe animaɓe ko lernude ko heewi hakku oɗon saaha fof anani ɓe jaggi ko ɓe ƴeewi document ji kewɗi e ɓe ƴeewi ceedantakal yimɓe hewɓe ɓen kokkiɓe habaru o. Donc première élection baɗɗo Mauritanie taw ko Mauritanie naɓe ko élection novembre 1946 nden probléme aji ɗi puɗɗi. Donc novembre 1945 ɓe mbi koɓe waɗoɓe élection ngaji ɗi nde ɓe kaali 1945 aɓe mbaɗa élection ngaji probléme ari hakkude safalɓe e ɓaleɓe déjà safalɓe ɓe mbi o kañum baɗo représenté Mauritanie wawata jamais wonde ɓalejo nani ɓe mbini kamɓe ɓe jiiɗi hankadi ko jokkodirde e leyɗele arabeɓe ɓe mbi ko hankadi safalɓe ɓe pini eɓe jiiɗi ko yantude Maroc ɓe jiiɗa yantude Sénégal ɓaleɓe ɓe kañumen man noon ko banggue wargo e hedde Mali to goni ɓe mbi kamɓe ɓen ɓuuri jottodirde koye miñe bandiraɓe mumen wonɓe Mali e Sénégal eɓe mbi kamɓe pour ha leydi ndi wasa hebde probléme aji ko candidat o ɓuuri moƴƴude ko tubako wona candidat kono kamɓene ɓe ngala hen yo ɓe ngala e ko capato yo won candidat. Donc on saaha nde élection ngaji ɗi mbaɗi novembre 46 ko candidat ji ɗiɗi gonno ɓe ƴewanno pour wonde député. Premier candidat ko Hormawul Babana on ko interprète o naati politique ko 1944 ko nden o naate bloc africain mo Lamine Gueye et Senghor cosno oɗon bloc noon wonduno koye section française de l'internationale ouvrière gonto parti socialiste e on saaha oɗon parti hewano yimɓe natɓe mumen surtout yimɓe wonɓe région fleuve. Donc nde ɓe mbaɗi campagne mabɓe électorale pour oɗon élection ɓe mbaɗani campagne août 46 Lamine Gueye et Senghor nde mbaɗananno campagne pour ha Hormawul Babana wona député ɓe jeehi e Fouta fof ɓe jeehi toon partout ɓe mbi yimɓe pour wallude donc Hormawul Babana ɓe jeehi partout e Fouta ɓe mbaɗana Hormawul Babana campagne ɓe mbi Hormawul Babana ko shérif ko tanum nelaɗo Allah donc omo foti wonde député leydi ɗo julɓe tan goni anani e surtout oɗon Hormawul Babana tribuji safalɓe wonɓe Tagante ɓe e ɓaleɓe hewɓe wonnoɓe région du Valais ɓe
taw ɓen hen saji en cippiranno e chef de canton ngaji wonnoɓe ɗo tubakoɓe beldano e mumen ñinno ko Hormawul Babana yo won. Deuxième candidat o ko Toubak ko arab battuɗo hoore mum Toubak en wiye Yvon Razak on ko administrateur français ko on colonialisme addi pour habde Hormawul Babana. Nde élection ngaji ɗi mbaɗi nde novembre 1946 Hormawul Babana waɗa élire député Mauritanie o heɓi ko ujunnaje 656 yimɓe votanimo. Yvon Razak noon heɓi tan ko ujunnaje 325 yimɓe votanimo. Donc nden nde oɗo élection waɗi nde colonialisme tubakoɓe cekani Hormawul Babana e ɓaleɓe rewɓe mumen ɓe pelliti jaggude galleji ɗi mbiyaten mawɗi safalɓe e Fuuta anani eɓe jaggi kadi tribiji ɓurɗo wondude colonialisme ɓe pelliti ɓe mbi hankadi surtout ɓeɗon safalɓe mumen wadɓe élire ɓe mbi ɓen ene keppi e natti jabde ɓaleɓe ene kewa doole e leydi ndi anani et puis aɓe joni aɓe pari nadde e fedde fof yoore hoto ɓaleɓe ɓe jaaru yeeso e leydi ndi anani pour haɓe kamɓe ɓe mbawa hebde neɗɗagal mabɓe e leydi ndi anani donc ɓeɗon noon yante mabɓe ko ardiɓe hene gure men e hene jangguɓe men anani jafoɗon nde safalɓe ɓe kaali ɗum nde hene ardiɓe gure men e hene jangguɓe men mbi ko colonialisme janfima ɗumen wona ɗum halduno e colonialisme par ce que colonialisme yiiɗi hande ko yoldeɓe nder safalɓe donc ɓe pelliti kamɓe rendude pour haɓe mbawa habde ndimagu mabɓe haɓe mbasa nannede e ɓe safalɓe ɓe gona banggue mabɓe ko nden woni ɓe cosi fedde wotere en wiye UGOVAF Union générale des originaires de la vallée du fleuve on sosa ko mayde 1946 Dakar. UGOVAF noon nde sosa nde waɗi phase uji tati. En 1946 UGOVAF hen mbiyata ko UGOF anani ko fedde tan wonno fedde almuɓe e ancien almuɓe Halpulaar en e soninkoɓe bangeji ɗiɗi maayo ngo ko ɓuri hewde mabɓe jaltuno ko école normale William Ponty pour sosde tan fedde wotere pour ha yimɓeɓe foof jokkodira hen endam ardino UGOVAF ko Abdoulaye Wat e nder fedde nde en wanno yimɓe hono ceerno Seydou Nourou Tall en Samba Gandega en Ali Bocar Kane en Mamoudou Samboli en Moustapha Touré en commandant Sy Ismaïla Demba Labbo Dioum en Ali Siré Ba e Boubou Sall. 1947 UGOVAF noon natti wonde presque pellel tokosel felliti hankadi nadde to banggue Mauritanie ɗo pour findinde leñol ɓaleɓe nder Mauritanie eɓe jottodiri koye fedde Lamine Gueye e Senghor donc holko wonno anniya mabɓe ƴewde hade ko haqqeji hoɗɓe dande maayo ɓe taw haqqeji mumen en respecté taw nannetake e safalɓe anani donc nden noon nde ɓe pelliti wadde ɗum nde 1948 aɓe mbanno congrès mabɓe taw ɓe pelliti wadde bureau ji kesso anani hen mabɓe ma jaltu e fedde nde natoya e fedde Hormawul Babana beeteɗo entente mauritanienne. Deuxième élection nde waɗi Mauritanie nde UGOVAF ma neldu Hammat Ba ko médecin wonno ko ɓogue pour wona candidat mabɓe anani élection ngaji 1951 fedde wonde ene wonno fedde nde wiyete ko UPM Union progressiste mauritanienne on sosa ko en 1948 à Rosso wonno hen ko ardinoɓe gure chef traditionnel fonctionnaire uji ɗi France wanno e guron kon administrateur uji civil français wonnoɓe
territoire Mauritanie et territoire Sénégal. Donc UPM wonno animum ko rendinde yimɓe hoɗɓe e Mauritanie ɓe fof tawɓe toppitaki leƴƴi ɗi walla ɓe toppitaki parti ɗi pour haɓe mbawa ligganade Union française ha mbawa ligganade tubkoɓe ɓe. Nde fedde UPM nde 60 ko Bouna Mokhtar wonno président mum, wonno vice président ko Sidi El Mokhtar Ndiaye, e wonnoɓe hen ɓurɓunoɓe darjude ɓe oɗon saha ko Mohamed Wul Dadda, ko Amadou Diadji Samba Diomba, ko Cekkura Dembélé, ko Ahmed Salim Wul Hayba, ko Abdallahi Wul Cheikh Sidia. Fedde nde noon wonno président d'honneur mum ko général de Gaulle e Abdallahi Wul Cheikh Sidia. Presque aɓeɗen mbawi wiide UPM nde ɗo fedde ko tan ɗum ɗo ko accord ko alliance hakkude galleji mawɓe safalɓe e galleji mawɓe ɓaleɓe anani ɓurno hewde hen noon ko wonnoɓe Trarza par ce que émiraji ɗi hono émir Tagante Abdourahmane Wul Bakkar Wul Soyd Ahmed en foof ko hen jeyno. Fedde tataɓere nde sosanoje hon saaha ko entente mauritanienne on sosa ko 1950 ko Hormawul Babana sosi ɗum Rosso to o nanni hen cukalon heɓe yinnoɓe surtout toppitinoɓe kam haggeji ɓaleɓe haggeji yimɓe fof yo jaaru yeeso taw ndewani tubkoɓe ɓe wonno hen ko Jawar Sarr, ko Di Wul Zeyn, ko Jeeri Sidibé, ko Haruna Salzman, ko Dey Wul Sidi Baba, ma Samba Gandege e Mamoud Samboli yaltunoɓe e UGOVAF ngar janta e mabɓe. Donc entente mauritanienne wonno animum ko yaltinde leydi ndi e no wano e fonctionnement ɓoyɗo e fonctionnement leñam leñagal pour nannude ɗum e démocratie taw France eno walla ɓe anani. Donc nde ɗo fedde ma d' abord wondo e SFIO eɗen gandi SFIO en mbi ko parti Lamine Gueye e parti Senghor, après ɓe naata Union démocratique des socialistes républicains UDSR. Donc ɗiɗo partiji tati jahata élection ngaji 1951. Élection ngaji 1951 ne mbaɗi nde entente mauritanienne 8 candidat mum ko Hormawul Babana, UGOVAF 8 candidat mum ko Hammat Ba. To bangi UPM noon pour suɓade candidat mum weeɓano noon fewi par ce que yimɓe heeɓa en jiɗɗo wonde candidat. En fin de compte ko France arata wiya Sidi El Mokhtar Ndiaye yo won candidat. Donc ɗon déjà fenande fuɗɗima anani. Donc UGOVAF pour ha wawa hebde wawa votanede wonno koye wiide yimɓeɓe gonano e jaam surtout gorgol e brakna par ce que on saha bandi goto en wonno ɗon Wullum Seyk anani on yananno tan koye halplareɓe surtout halplareɓe wonnoɓe hedde Boggel anani Oumar Ba e Mamadou Sada Wan ni ko ɓen ɓuuri wadde campagne pour wiide région o Suran par ce que Wullum Seyk nan ɗon. Ɗum waɗi France nden ummonto Wullum Seyk ɓe jaggamo ɓe mbaramo en 1952 pour kamɓe presque ko Wullum Seyk ko est ce que aɓe namdo koye mabɓe est ce que ko neɗɗo nulaɗo walla ko neɗɗo kaɓetanoɗo tan pour haggeji hardineɓe hay goto anda kono kamɓe kam ɓe cikkiti hen seeɗa. Nde élection ngaji ɗi mbaɗi 1951 ko UPM Sidi El Mokhtar Ndiaye gagni ɗiɗon élection ngaji ɓe keeɓi capanɗe tati e jeenayyi ujunere e temedde jeegom e jeegom yimɓe. Hormawul Babana entente mauritanienne heeɓi ko nogas e tati ujunere e temedde tati e nogas e tati neɗɗo anani. Donc Sidi El Mokhtar Ndiaye waɗa élire kono ndo waɗa élire nde parti ji goɗɗi ɗi fof mbi ko guyka waɗama e oɗon élection par ce que trucage kewɗo waɗama hen. Administration coloniale kañum ardino élection ngaji ɗi e ko comme kamɓe mbi yo Sidi El Mokhtar Ndiaye won candidat ko ɗon ɓe gujjani Sidi El Mokhtar Ndiaye ha wonti député. Surtout ɓe mbi ko gila jamdi ndi yiita
Zouérati e Curie yita ak juge e France addi hen halis mum no heewi depuis 1946 ɓe jiiɗi ko neɗɗo gonowo e laamu Mauritanie fof yo won neɗɗo maɓɓe. Kono UPM Sidiel Mokhtar Ndiaye ma heɓ crise bonɗo par ce que nden taw aɓe ƴewanno candidat grand conseil de l'AOF en 1953 ɓaleɓe ɓe jinno ko Mokhtar Touré yo won candidat maɓɓe. UPM ara jagga capato goɗɗo kadi Souleymane Wul Cheikh Sidé wiya yo ardu on hawata Jawar Sarr nogasi ɗiɗi voix o heɓata Jawar Sarr hokke voix ji ɗiɗi anani donc ɓen ɓe mbi ko parti maɓɓe dillata no fewi anani parti entente mauritanienne kañum ni ɓurno yidde ko yantude e Maghreb anani walla Afrique noire ma on ji ardiɓe ɓe ni e jeunesse o hono Mohamed Wul Jiddu ma yaltu hen anani kanko Yakuba Wul Boumediene e Mohamed Wul Jiddu maɓe cos fedde wotere en wiye association de la jeunesse mauritanienne à Rosso mun joton ɗo association de la jeunesse mauritanienne on presque formi safalɓe ɓe fof ko ɓen gontata nahda ko ɓen gontata basistuji walla naseristuji ɓe gandaten hande ɓe ɓen dal ko gardigu safalɓe tan wonno hajuji maɓɓe. 1956 élection kesso ma wat kadi anani ko pour hesɗitinde ardiɓe territoire Mauritanie o ngol ɗo lawol ko candidat ji tati cippirta ko Sidiel Mokhtar Ndiaye UPM Horma Wul Babana pour entente mauritanienne et Mohamed Wul Jiddu pour association jeunesse mauritanienne. ɓe mbi kadi ko Sidiel Mokhtar Ndiaye gagni oɗon élection en 1956 o heɓi 600 yumɓe Horma Wul Babana kañum hokka tan ko ujunnaje 7,731 neɗɗo alors que AGM Mohamed Wul Jiddu kañum hokka tan ko 584 yumɓe. Donc nden woni noon nde Horma Wul Babana hawa ngol ɗo lawol fedde makko entente mauritanienne fusi. Horma Wul Babana ummi Mauritanie yantoye Maroc anani o yantoye ko parti Istiqlal Alal El Fassi wiyanno Maroc jeeyi Mauritanie ko anani ɗum ɗon ma à partir de 58 ni Maroc watti wiide hankadi kañum jeeyi Mauritanie. Horma Wul Babana rewa hen ha waɗe faire armée goto waɗe en wiya armée de libération nationale maɓe jaa haɓe ɗeɓa tettude attar eɓe attaka Mauritanie laabi kewɗi hade congrès alebo wadde. ɓaleɓe wonnoɓe e entente mauritanienne ɓe kañumen jalta hen jaaha kayɗi ɓe cosa bloc démocratique du Gorgol en 1956 ɓeɗon ɓaleɓe ɓurno yidde ko fédéralisme yo waɗe avec Mali anani e Sénégal ɗum BDG yinno anani donc AGM kañum kam mayat jibinoya en août 1958 nahda a kaydi ardino ɗum ko Bouyagui Wul Abidine e Mohamed Taqi nani kamɓe ɓe jinno ko Maghreb arabe yo sose tan e Mauritanie yo naati hen e oɗon parti AGM ko safalɓe tan gonno hen safalɓe yinnoɓe tan wontude arabeɓe anani kamɓe ni maɓe hewɓe maɓe ma jantu e Maroc ɓe mbiya Mauritanie fotani wadde Mauritanie moƴƴi ko yanta e Maroc anani nden noon donc probléme aji en gonno tellement hakkude safalɓe yinnoɓe Mauritanie o wotta e safalɓe yinnoɓe yantude e Maroc e ɓaleɓe yinnoɓe yantude e Sénégal e Mali ɓe mbi probléme o ene hewno tellement ɗum waɗi tubak goto 1956 o wi safalɓe ɓe son jangguinani ɓiɓe mon tan ko ɓaleɓe ɓe keɓata postuji ɓurɗi moƴƴude anani ko ɓalejo wonata commandant infirmier ko capato médecin wona ɓalejo infirmier wona capato. Assalamu aleykum gongol. Donc à partir de 1957 France voti loi kesso loi o wi hankadi ko leydi fof en wawi wadde
élection assemblée mum territoriale et noma kadi conseil de gouvernement mum. Donc 1957 mars 1957 élection ngaji ɗi ma mbat Mauritanie. Donc pour élection conseil de gouvernement UPM ƴeewoyi ko Mokhtar Ould Daddah yo ar wona candidat maɓɓe. Mokhtar Ould Daddah ma toɗɗe en mai 1957 o woni vice-président du conseil du gouvernement. Donc kanko so jii omo adda ko pour ha jottodiral hakkude France e leñol makko tribu makko tribu Cheikh Sidi Baba Wulad Berdi pour ha jottodiral maɓɓe ɓeydo continude. ɗum waɗi ɓe mbi kadi o risi ko tubak ɗum kadi ɓeydi tinnude jottodiral hakkude leñol makko e tubakoɓe anani. Donc ɗum waɗi guila nden France hankadi fuɗɗi andude Mauritanie wonta janfade ɗum wonta salade ɗum. nden woni Mokhtar waɗi sosi gouvernement goto on woni premier gouvernement Mauritanie ko yimɓe jeetato wonno hen safalɓe joyo tubakoɓe ɗiɗo e ɓalejo goto ko Amadou Diadji Samba Diom hokka tan ko portefeuille goto technique ministre des travaux publics. Donc guila nden ɓeyre France tan en wonde makko Mokhtar Ould Daddah kanko puɗɗi toddudema pour yo ardode Mauritanie. Donc comme kanko tan wonno e ardino o wi kanko mission makko ko wadde union nationale Mauritanie ko ɗum tan o toppiti. O yehi noon o waɗi gouvernement goto o nodde yimɓe wonnoɓe e fedde nde kalanno ɗen nane entente mauritanienne yoɓe gar ɓe cosa leydi Mauritanie. ɗum waɗi du 2 au 5 mai 1958 o waɗi congrès biyeteɗo congrès Alego o anani. Donc balɗe ɗiɗi 2 mai et 3 mai e congrès o ko duko tan wonno hen sur holno Mauritanie foti waade e holno leydi ndi foti waade hen jinno ko leydi ndi yo won leydi fédéral anani. Donc yimɓe ardinoɓe Mauritanie yimɓe mawɓe ardi wonnoɓe e Mauritanie ɓe fof pratiquement ma gar e fedde nde anani. e maɓe jii hen yimɓe worgo hewɓe doole ngari kadi ma doole mumen gande ɗon hono Youssouf Keita en Daoul Teys en Gaye Silli Soumaré en Petit Ba en Hammat Gayde en Yaya Kane en ɓen fof ma gar. Nde congrès gasi nde wonnoɓe hen ɓe fof pelliti ko Mauritanie hay sinno ene heɓa hoore mum yo won nder communauté française nani. Et puis ɓe pelliti rendinde parti ji ɗi fof ɓe cosa parti kesso en wiye parti de regroupement mauritanien. On parti de regroupement mauritanien ko on wontoyto parti du peuple mauritanien. ɓe pelliti toddude kadi comité goto baɗowo ɓaleɓe nayo e safalɓe nayo pour ƴewde holno ɓaleɓe ɓe e safalɓe ɓe gurdata e leydi ndi anani. Donc ardino on comité to ɓaleɓe to ko Gaye Silli Soumaré e to safalɓe to ko Mohamed Ould Cheikh. kono oɗon gandi on comité watta jamais liggey mum. Nde congrès gasi nde ko to ɓaleɓe to ko groupe aji ɗiɗi jalti. Groupe goto woni hen ko Moussa Sawo ko Abdoul Aziz Ba ko Racine Touré Babacar Alpha ɓen mbi ko soit ko fédération tan yo waɗe Mauritanie yo wontu état fédéral oto wayi wontu leydi wotiri ɓaleɓe e safalɓe ene garda neɗɗo goto ko ɓale rewo yo jogo hoore mum e worgo jogo hoore mum hay sinno ko leydi wotiri. Wonɓe ɓe noon mbi ko Mauritanie yo rendu wona leydi wotiri leydi hakko leydi ballowo Afrique et monde arabe yo jottodira. Donc nden 28 septembre 1958 référendum goto waɗa pour ha communauté franco-africaine yo sose e nden woni constitution 5e république France o anani. Et puis 22 mai 1959 constitution goto kesso waɗana Mauritanie e gouvernement sosa gouvernement yimɓe sappo e yimɓe wonnoɓe e entente mauritanien gadda nanna hen.
donc ɓe pelliti gila ɗon ɓe puɗɗi famde hankadi e gouvernement baɗaɗo fof ɗo safalɓe joyo goni fof ko ɓalejo goto wonata hen on saaha ko ɓaleɓe ɗiɗo tan ko Amadou Diadje Samba Diom e Mamoudou Samboli wonɓe urbanisme e habitat moni e ɗum waɗi nden nde ɓaleɓe jii ɗum nde anani nde ɓe mbiyanno nde ɓe jii hankadi nde safalɓe ɓe pelliti ko wadde ɗo safalɓe joyo goni fof ɓalejo goto wona ɗon ɓe mbi no ɓaleɓe e safalɓe ɓe gurdini il faut ko ƴewte par ce que fenade yaari anani ɗum ɗo wawa continuerde ni ɗum waɗi nde troisiéme gouvernement noma nde en 1961 ko sappo e goho yimɓe gonno hen ko ɓaleɓe ɗiɗo kadi gonno hen ko Bocar Alpha woni ministre de la santé e Mamoudou Samboli woni ministre des finances onani ko noon leydi ndi continue ɓaleɓe ɓe en puɗɗo ene calo no yaari ni par ce que mbi ko fenade woni hen anani donc ɗum waɗi nde fenade nde ɓeydi nde ma parti ji ɗiɗi goɗɗi kadi cose parti goto o wiyete ko union nationale mauritanienne on so sakko juillet 1959 onon parti wi ko il faut ko jokkodiral hakkude Mali e Sénégal continue ɓeydo ni tinnede par ce que toon intérêt Mauritanie woni ardino nde ɗon fedde ko salinoɓe congrès allègre hono Wul Qadri Abdoul Aziz Ba Ten Youssouf Gueye e Yaya Kane fedde wonde kadi ma sose en wiye union socialiste des musulmans mauritaniens on so sakko attar en 1960 on noon toppitino tan ko adra donc 1963 ɓaleɓe ɓe ma ndentu kadi ɓe cosa fedde wonde en wiye union générale des originaires de la Mauritanie du Sud UGOMS en 1966 ɓe jaltina manifeste des 19 en 66 anani pour wiide ɓaleɓe ɓe il faut ko dokke place e leydi ndi anani nden woni eɗen mbawi wiide 28 novembre 1960 Mauritanie heeɓi indépendance mum nden noon yimɓeɓe ene mbino Mauritanie en joguino jamdi e cuivre ha heewi donc aɓe état français ko actionnaire en wonno hen donc aɓe ɗaminono leydi ndi ma wat développement ngal ɗo ceedantagal noon windi ɗum ko Siré Ba e Boubacar Diagana ɓen woni ko ɗo e Paris hande kannen ɗo semaine prochaine gadden ceedantagal neɗɗo goɗɗo ɗum noon on jarama so jiiɗi puɗɗoɗen yewtere nde mi salmini on salamu aleykum Mauritanie min jejjita mi salmini on Salif mi salminima ɓaleɓe mbawi wiyede balli colonial par ce que colonial heeƴe banggue Mauritanie ko nde Abdoul Bocar warande kayɗi ko nden ɓe puɗɗi hebde jaam koto haade nden ɓe keɓani jaam nani colonial e Mauritanie ko wulade ɓe mbiɗa ɗo wulade Bériane famille Cheikh Sidia en e tubakoɓe ɓe gari nde ɓe mbaɗi fatwa goto ɓe mbi rewde tubakoɓe koye jihad jeeya jaɓande ɓeeɗo koye jihad jeeya wasde habde mabɓe koye jihad jeeya ɗum waɗi tubakoɓe ɓe premier aéroport maɓe mbaɗi ko Boutilimit to waɗa général de Gaulle nde ari Mauritanie foof waɗata escale Boutilimit yaha ƴeewoya famille Cheikh Sidia so ndi Mokhtar Wul Dadda laamima ko par ce que ko toon o ummi koye wulade Bérienne o ummi anani mais ko après o haaɓe Abdallahi Wul Cheikh Sidia on en yinno laamade banggue mum ko ɗum ɗon haare nde fuɗɗi kono ɗum ko caggal indépendance kono haade indépendance nde kay wulade Béri en kay ko ɓen jeeyi Mauritanie wona ɓaleɓe jeeyi Mauritanie assalamu aleykum sokhna Ramata Konté mi salminima mi yettima no fewi so galle o foof en selli mbaɗɗon e tampere corona donc min kam ko kawɗa ko foof ko gonga ko kalɗa ko foof ko gonga kono ko ɓuuri lerde hen enen wari en ko no mbaɗen yidde hormade neɗɗo goɗɗo safalɓe ɓe puntir en ko gueɗel gotel chaque fois ko gummaniɗen hunde chaque fois ko namdiɗen hunde ɓe mbiyaton onon kon julɓe ɗum noon gare mbaɗen masalaha par ce que islam yiɗi ko masalaha sen neneno ken julɓe nde wene maɓɓe ƴeewen masalaha ɓe punta en ɓe mbaɗa en ko ɓuuri bonde ha hande ha janggo ko noon yarata
chaque fois ɓe mbiyatan ko masalaha naaten hen ɓe jana men kadi ɓe mbaɗi en ko ɓuri ɗum bonde hande feere nde eɗen gandi ɗum kay feere nde ene leeri feere nde hande ko salade waddude maɓɓe masalaha anani min mi ɓooyi haalde mbimiɓe seɗen jiiɗi haaldude ɓeɗo safalɓe eɗen poti wiide tant que passif humanitaire o réglane tant que probléme des politique ɗi réglane tant que probléme guese ɗe réglane tant que probléme enrôlement o réglane en kaldata e maɓɓe en mbaddata e maɓɓe masalaha en ndewata e maɓɓe tan gasi ɗum ene leeri e ɗon sen darimo ɗon en jooɗimo ɗon en mbi ɗum ɗon maslotako hay goto janfaki en min wi on maɓe ƴewta koye maɓɓe